lilladina ne woodani ɓen yu'luna ɓe ene ngoonda min nisaihim e rewɓe mumen so tawi ila o joom suudu ma a wi wallahi billahi alladi mine ma en gonta wondu mbiɗama noon kanko debbo Allah wi ne wonani ɓen tarabbusu pandagol arbaati ashhurin lebbi nayyi sa wi joom suudu ma billahi en gonta wondu a deƴƴi sari ene muñanma lebbi nayyi so lebbi nayyi timmi a artani sari itta dewgal ngal sa arti mbaɗa kaffaara ka gonnoɗo nano sari wiya gasi fa in fa'u seɓe garti e saha lebbi nayyi he walla caggal lebbi nayyi o waɗi kaffaara o wonde joom suudu makko fa inna allaha allah gafurun ko jaafotoɗo e ko wanno e lor e debbo o ko rahimun ko jurmotoɗo mo tawde o ɗum Allah wi wa in azamu talaqa seɓe pelliti serde ɓe calima arde yeɓe ceer sa wi a wonda joom suudu timmi lebbi nayyi woppudade fa inna allaha allah sami'un kanko woni nanowo konguɗi mabɓe alimun ganduɗo pellitte mabɓe wal mudallaqatu rewɓe seeraɓe yatarabbasna eɓe pando bi anfusihinna e koye mabɓe ɓe mbasa resede salasata qur'in laaɓe tati so debbo seerama haade ko piilotoɗo omo laaɓe tati nde o fuɗɗo dañde gorko laaɓe tati ɗon tuggude ñande o seera ha duuɓi 5 ko laaɓe tati tan wona lebbi tati edda wona lebbi tati ɗiɗon fof semti woodani edda lebbi tati ko debbo mo fiilotako nayeejo diwtuɗo fiilade cukalel ngel yontani fiilade ko o jeeyi lebbi tati ko amma piilotoɗo ko piilebbe tati so yiɗi noon o fiilo lewru fof siɗo e nder lewru he fof o fiilo piilebbe tati ɗe e nder lewru woturu ene jentila o daña piilebbe tati e nder lebbi tati omo jentila fiilade fiileyru woturu omo jooɗo hitande o fiilaki omo jooɗo duuɓi ɗiɗi o fiilaki kono ko maw fiilo noon so yiɗi jooɗo duuɓi tati so yiɗi jooɗo duuɓi temedere ko maw fiiloto so tawi ko muyno o fiiltako wiye lebbi tati tan o seerama ko ɓoyi lebbi tati ɓoyi kanko ko seera joni lebbi 5 edema gay kasi taw ko piil ko muyninowo muyno fiilta hewɓe piilta ko maw enta haw fiilo gongol haw filto gongol o enta ni eddema ko gasir sa humi kuma e dewgal jannal mbaɗa ko harmi an ceerno daña bone se ɓe ngari namdude ɓe eddaji mabɓe ɗum ɓuri labde ko debbo yo ara so baba ari baba kangal anda nayi ɗat yo debbo ara haala mi fiili walla mi fiilaki ɗum ɓuri labde wona tan aɗa heɓa temeɗɗi tan mbiya pour temeɗɗi tan aɗa heɓa jaaha temeɗɗi duwari ceerno tan jaaha tawa mbaɗa ko harmi ceerno hoto jaɓ ɗum debbo ceeraɗo fof kurtiɗo piilebbe tati laaɓe tati o fiilo o laaɓa goho o fiilo o laaɓa ɗiɗi o fiilo o laaɓa tati edde gasi mo hurtaki so seerama midi 1 heure dañi gorko yo human ɗum on eddintako on ala hen ko tawi ko jibi gonɗo reedu so jibini tan hay so ɗon e ɗon so gorko wimo mi seeri o nder suudu o yalti boowol omo nodda neɗɗo yo ar walla mo yaltine bagage tan o jibini edda gasi so yiɗi gorko umanamo ɗon ɗo dare damal omo ƴeewa gorko yo ar walla mo yaltine bagage tan gorko seeri tan o yalti damal tan o jibini gorko goɗɗo humanamo ɗon tottama teŋeɓe humanamo asi so yetti bagage o fan gal gorko goɗɗo hay somo wone piilebbe temedde humane ha dakma fiilere hatta neɗɗo humanede fiile hatta ko seerede fiileyɗo hatta debbo ko seerede hatta ɗum humanede wala yahillu lahunna daganta ko rewɓe ɓe an yaktumna nde ɓe cuuɗata ma halaqallahu ko Allah tagi fi arhamihinna e nder rangaji maɓɓe so tawi debbo seerama omo andi hoore makko ko reetu oto suuɗi yo hal gonga in kunna yu'minna billahi so tawde kay eɓe gonɗini Allah wal yawmil akhir eɓe gonɗini ñalawma cakkitiɗo wo bu'ulatuhunna worɓe maɓɓe seerɓe ɓe a haɓɓuɓe ɓuri haandude bi raddihinne e ruttudeɓe
so tawi gorko seeri debbo fi zalika e edda he so gorko seeri debbo debbo o ene edda gorko o so welama artiramo e nder edda he tawi ko raji iya ɗo gorko o waynota komo waynota ko yummakko waynota ko bammakko komi artirimo tan so mo wela o arti so bammakko ne wela o arti so yummakko ne wela o arti siɗi wasa welede so gorko o wi mi artirimo e suudan o arti welma mettuma haali kay ko raji iya so debbo welama so metta fo arti gasi tawi ko ceergal radio kay siɗi debbo wiye eyi siɗi ala siɗi bammakko wiye ngal wonta wonta darga a fenat baba a feni ngal wonti tadede gorko wi mi artirimo o arti sa humi tan kumanɗa ko goddebbo janano a humi dewgal jannano toñi sa ma yinata jeygol daña bone in aradu islahan seɓe jiiɗi moƴƴinde kay ko ba in mbiyeɗa ba in kam so gorko o yitti alay sago o waynomo wayno baba wayno nene humte wa amma raji humtetake ko arti tan ko yurnade tan kumba enen ceerno nani subaka mi artirim nda dépasse nani fa jeere kasi dewgal wonti ɗo holko saloto he so yiiɗo salo so yiiɗo jaɓ ngal wonti tan so yiiɗo duggoya so yiiɗo wasa duggoyde ngal wonti kala ƴamɗomo ƴami debbo jannono fiyama ede ngarƴa ɗum wala hunna ene woodani wo rewɓe ɓeene ene woodani rewɓe ɓe e dow worɓe he mihlulladi yeru nden hunde woodande worɓe ɓe alayhinne e dow rewɓe ɓe to banggue haqqeji bil ma'rufi no moƴƴiri to banggue gondiku ay rewɓe ɓe no worɓe ɓe jogori haqqeji e maɓɓe ni nonne kamɓene ɓe jogori haqqeji e worɓe ɓe no worɓe ɓe jogori haqqeji e maɓɓe ni kamɓe rewɓe ɓe ko noon ɓe jogori haqqeji e rewɓe worɓe ɓe shar'an min husni isratika moƴƴude gondiku wasde lorlodirde ɗum gorko o ene waɗɗi ɗum debbo o ene waɗɗi walirrijali ne woodani worɓe alayhinne e dow maɓɓe darajatun worɓe ɓe noon ɓuuri ɓe darajuji to banggue gondigu haqqe gorko de debbo ene jogui mum haqqe kono gorko ɓuuri jogade haqqe e debbo holko woni sababu teng ene waɗɗi debbo ɗoftade gorko wallahu allah noon azizun ko polɗo e laamu makko hakimu ñeññuɗo e golle mum aɗɗalaɓu ceerle noon marratani ko laabi ɗiɗi ceergal ko laabi ɗiɗi mi seerima goho gartira mi seerima ɗiɗi gartira tataɓol ngol artata ene arta wadde fa imsakun ene waɗɗi on jogitade ɓe caggal ɗimmal ngal ɓe ma'rufin no moƴƴiri taw lor ala aw tasrihun walla goppanɓe ɓe jaaha mbason artirde ɓe ɓe isani no moƴƴiri wala yahillu lakum daganaki on onon worɓe ɓe an te'khudude keptoton mimma ataytumuhunna ko dokkuno ɗon ɓe ko to banggue teŋeji dagota ko kepton shay'an hay hunde so on ceeriɓe so on ceeriɓe dagota ko kepton hen hay tus illa an yakhafa so wana gorko o e debbo o ɓe kula allah yuqima ɗe ɓe ñiɓata hududallahi keeri allah ko allah dottaniɓe to banggue haqqeji kanko gorko o omo andi o wawa ɗum humnude debbo o ene andi wawa humnude ɓe mbawa wondirde noon joni noon fa in khiftum so tawi on kuuli allah yuqima wonde ɓe ñiɓata onon waliyaɓe ɓe oɗon gandi kanko gorko o e debbo o ɓe ñibdata hudu ɓe ñimnata hududallahi keeri allah fala junaha alayhima wadde bakkar ala e mabɓe kanko gorko o e debbo o fi maftadat bihi ko sotti ɗum debbo o hoore mum so debbo o itti hunde totti gorko o yoppudani mum basi ala e ɗum basi ala e ɗum mbiɓe basi ala e ɗum ɗum ɗon sa nani fala junaha alayhima wana debbo o e gorko o fala junaha alayhima ko bamum gorko o e bamum debbo bakkal ala e mabɓe tawde eɓe gandi gorko o e debbo o gondigo mabɓe jogorani moƴƴude bakkal ala e makko kanko bamum gorko o bakkal ala e makko kanko bamum debbo o fi maftadata bihi ko debbo o sotti nafsa ha hoore mum
debbo itti hunde totti gorko o yoppudani mum ɓorgu paasi ala hen ala e mon bakkaɗo noon mbawiɗaɓe tilka ko Allah haalanma ɗo ko ɓe ñawoje hududullahi goni keeri Allah fala ta'taduha hoto jawteɗi ɗi aɗa yawta ndeke wa man yata'adda mo yawti hududallahi keeri Allah fa ulaika ɓen kay humu zalimuna goni tooñ fa in ɗallaqaha so gorko o seerimo caggal ɗimmal ngal fala tahillu lahu kanko debbo o daktanta ko gorko o min ba'du caggal ceergal tataɓal ngal hatta tankiha ha debbo o resa zawjan gorko gayrahu mo wonano kanko so tawi gorko e debbo ceeri goo mbiɗen gorko ne artira ceeri ɗiɗi mbiɗen gorko ne artira seɓe ceeri tati gorko artirta so wona debbo o daña gorko gorko o nadda e makko in gayyabal kamrata bintishari min gayri mani'in wala inkar taw ɗum waɗa so waɗi on saha ceergal on saha daktano ceernoɗo fa in dallaqaha so sertimo gorko o laawol ɗimmol fala junaha alayhima bakkar ala e makko kanko debbo o ala e gorko ceernoɗomo adan o bakkar ala e mabɓe an yataraja'a de ɓe duttodirta kamɓe ɗiɗo ɓe mbatta dewgal caggal nde edda gasi in zanna tawde kay ɓe jananama an yuqima eɓe ñibda hududallahi keeri Allah wo tilka ɗeɗo gueɗe kaalaɗe hududullahi goni keeri Allah yubayyinu ha Allah ene feññina ɗen ɗi qawmin wonande yimɓe ya'lamuna ɓe ene ganda